mi sikkaɓe wonɗen e waɗande ɓen ka kene si ɓe reni ɗum. Mi fala en heɗito ɗo yewtere nde mi addana fayda ko nde ɗo ɓurimmi giƴƴude fiyo mi waɗo live hande ɗo. Ko yewtere sonnaɓe mi andaɓe, ko bimbi ɗo mi yi'i wawi wonde ara mi addananoma hankin tellement que tawi hande mi finirali no mi falira. Hande tippagol an ka danki on na tippande labande mi tippi. Gogo taw ko mi hoyɗi kon fi lagine hande ɗo na ko tawata weltina e ɓernde. Mi yi'ali ko labana lagine. Mi ɗuɗa woyilde koyɗi an kono mi yi'i ko tanñireedu fi lagine. Ɗe gandi ɗum goɗɗo fenata e koyɗol. A wiyata a hoyɗi kon ko tawata a hoyɗali, a wowlata kadi a hoyɗitotako kadi koyɗol ma on mo tawata alana gandal muɗum. Kono hande mi yi kon na ko laba few. Hara non na ko ma arata wowla kon inna o hoyɗi ɗum ɗo ma o piiceede makko ɗin o yi ɗum harana ɗum. Koyɗol ngol mi yi'i ngol na ko laba e hoore lagine. Donc ɗum ɗon déjà miɗo wondi e mum ka immagol an. Hande mi yahali golle. Mi anda fiyon ɗum kono mi weltaki hande. Mi weltaki fes. Na non hande heɓi balɗe na mi welti ɗo. Fayda mi wi'i e gibi e tenen mi weltaki. Kono no wawi wonde hara koko feƴƴuno kon asewe e tenen waɗuno hara mi weltaki. No wawi wonde. Donc tawi miɗo wondi e ɗum ɗo. Si weeti non hande ɗo mi finidi e koko mi yeeti on ɗo miɗo finidi e muɗum. No hannunole kam mi welto sabu Allah moƴƴike an e ɗe balɗe feƴƴuɗe ɗo. No hannuno kam mi welto sabu si tawno hara ko min on tigi tigi mi heɓi ɗin tawɗi no hannunolaa weltinde ɗe balɗe ɗo. Kono mi wawata weltade miɗo reeni tana no suti. Mi wawata weltade miɗo reeniɗe e nder tana. Mi wawata. Mi fala en heɗito ngo hito ɗo. En wayli hito ngon. Mi anda ɓen tigi on to ɓe woni. No wawi wonde hara ko wonɓe lagine. No wawi wonde hara ko wonɓe nokkugo. Sonnaɓe. Jentito ɗen kon ɗum ɓe yewti ɗo. Usmani gawan hata. Kau bawa anak kau yang kau fala. Kau emang woi. Kau nak tukar.
ki mo wonde dum wen wadden ko fala mo ko nyamako arena dum nyawna noma o yi bade ameriki den ko wadi mako o yi de gawal ka o jeya non ko wadi mako arena ko na kiri hande delegeji imina noma arena sappo imina ko dal ke hakki ke hakki ke usmani gawo itto ma yadna fitto ma yadna hollo dum be hande fappu so sama kala yalti so be nati ay ga kan ko waray tum dare do ka gine njodi ha o wari o soorijo mi weltana ki mo bayo yawno ka sudalaji sellu mo jogi pinka nay e bombu je mum ala ko jogano ki mi weltana ki mo kono non ga yurmi la mayde de dum ya wari no e hore toje hore je me ngone deedi lagine be do wa yiwde leydi ni si ay be bennati ko be wa yogi taade leydi ni si ay be bennati e urti ke dum ya urti ke wari de wari kala no dari tun no wara ka soori en no wara yimbe de iran joro do hono en dey do hulu si usmani gawal usmani gawal nyande no wolere je sosiyoji yende haati attiron ni yennugol mobilizo do ngi moro habro mo hande do mo regi lommo itta mo yaduna muttar jalla wadi ko faala yimbe lagine a foto jalon wadi ko faala atti ko faala ka musi den jurga tedde tedde dina islam e bantano so en e hanno e sulay jangele ona kadi wona ka sellu dalen ha wonna mo aduna ngoro kadi yalta ona hoona ay goto mara ko dum akko hitti de ala gi sellu den woni dutte nule illahi population lagine ala gi sellu jatto pitano mun ko ya lagine de lagine fa de holo population lagine ha jon lagine ya gali tam ha jon be andal ko woni ko sur mabbe do liba fappu nati ka ciudi ay goto dillaade be holli aduna fappu no be hengori tere mabbe on fonata do jori don kadal ciudi mo do kadi ko re jokko do ant lagine ant lagine ant lagine dumbe ananga bela wada ko fala on mu yalta sero e mamadi e be wonu ga da ci daw do yurmiya jina yanjo imbe yenni ngi tay haron ci le ki janani fo yenni ngi ni na ay na ful futa ala le bol li ma ala duma ari ko nandu no ful futa ko susu do arsa me mi rawa ndu makko no ngane mi wadara makko ne jori be viola e rabbe be viola di be be li ba ciudi di be fon e sunna maga senjini yalta zero e mamadi be jetta otoji mabbe be jetta motoji mabbe yalta zero e mamadi don woni mayde dem dara ta wajiri en gonto dina mo warde nyande o nyande en dara ateddi en yimmo daro fotton ka yasi ko tambo dira o folay ka tambo dira o folay ko jode kala on balla me won jara mo natiri amin ya allah a'udhu billahi samil alim minash shaitan rajim bismillahir rahmanir rahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين اماما ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بابصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون انه لمجنون وما هو الا ذكر للعالمين وما رميت اذ رميت ولكن الله رمى بل نقذف بالحق على الباطل فيطمعه فاذا هو زاحق ولكم الويل مما تصفون وقل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهقا إن الباطل كان زهوقا إن الباطل كان زهوقا ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ولا يفلح الساحر حيث أتى إنك فإنك المستهزئين فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم والله يعصمك من الناس اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد حندلوك الكمسة هوريتلهم نياند سبويغو lewru jeedi daburu ndum e der de hitande guluji didi e noga e nay dum no hawriti nyallal naya bangal ma jowa bangal ndu lewru jombente ko do woni lewru aranoru ndum e der de hitande wulure e temedde nay e chapan e nay e jeego hande do don habbanoki lan min tigi mi habbanoki wadugo la rayo live do ko ndu wadi simi wadi mo on fop on jentiti ke hitobe neenirabe meden do ko be maaki do ko komboy modon heditoto nde yewtere do ronka yude ko ngay mayre komboy modon jentitoto nde yewtere do ronka yugol ko musiko ngay mayre kombo mi faala yo pullo futa yengiwe hala mi faala yengiwe kulol mi fala yeng iu e mema itta mi fala yeng iu e na fi giagal mi toriki alla koko mi ari yewtugol en do yodundo batti yalla hawrindina me sawaba yodundo
mi tori kamo yo nyippam bernde nden fi yo mi waaw yewtude harana mone on mi yaltina ni on mi faala hande yon yirnde bernde anno goddo yirta e baaw lampu weru lampu no waawirta joodaade haynoda ko nder ton ko mi faala hande yo yiku sabu koko be yewti do koko wowluden duubi duubi den yewtude ko hombo miijino laamu sey ko wartay ko hombo miijino en joodotono do e wiwgol hankin kadi kiikiide zippun kun arno jemma kun nangi kaari kun nabi anani ko minani ko anani jaka hankin kadi zippun kun arno sippun kun hankin kun arno kun dari on nanano hitto zippun kun hankin jemma kon dun nanno den hito otolo o ngo hito ngo nanno den jemma do ko hombe arno ko hobbe kaari bi kono na ya wolu be arno hankin jaka be nabi kadi kaari ko hombo hikkata don kanyun kadi minani be inna kadi ko kaari awa ta wolu dei habbe nanno enen kadi den wola fi mudun do jaka dun ino wawi wadude jaka en wawa yiltitaade e dun kayinnono den joodino de miiji den ko honno mawbe meede waawirno ettugol cawloy doga leydi muudu ya fatto yo ka jananiri ka tabi ala teddunga kombo miiji no dun waawa wadude awa musibe en naati don fi honnum ko paske hanjoni de wadane didi ngo cippiro si en wadaygo ko paske hanjoni de wadani e didi si e arbe do ko be arani do kon ko tana e si ko jam ile wadani dun do hanjoni didi hanjoni de nyorana de katawata e muto e hanjoni de jogi deli hakkundeji mede ko ko be yewti do a 95% mi do tawti be konu be yewti ko wonde ma en joodi ke do laamu sey ko arti goota o don waawi hande do wiude dum ina gonga ko do wonno laamu sey ko kakatawata hege no warde yimbe ndiyan ala kuran ala security ala laamu ala nundal ala e hore dun don non kanyun kadi yimbe be non be doole hare be jabi be fanki be waali ko dun do wonno laamu sey ko hande do en filindirta go e pandi fi on dun hatta filindiren pandi ko paske eche didi wadama yimbe wuro be ben tumbama hakkunde de eche do didi de eche didi ko maybe wuro be ben ukkama ka hakkunde don esere aramer nen ko bembe tawata sey ko ture warino betawata ko bembe ado 1980 esere dimmere den ko bembe tawata civilisation o wari ko ben woni a partir de 2000 ha yoti andero bembe tawata sey kuture wari ta habboro be dartagol ta habboro be nundugol ta habbo be wolugol gonga ko yimbe tawbe awanoma e mabbe ko mo kala e hore mu si tawir kadi an awaway dadude goddo maya accio maya andado ko be do sey kuture acci wurugol ko be do yeyno siddo mun no nange naade ka kaso siddo mun no darne e felle arabe reni ko njaggo o jasine ngay kaw ile arabe reni be andile o do si o wallita ma tun dun do wada tamo be inna si a wowli an kadi ko don tawto tamo be woni ben wurube maybe bebe generation 2000 ha yewti hande do kambe be anda kon woni laamu seku donc si den fala e wawlay do ha jango wonde ma laamu seku ko tana be anda wobbe mabbe hay e sa landike be kambe be wacce seku paske ko dum be janna be do kadi ko maybe ko be civilisation o wari ben kadi no tawa ha toujours e ane 2000 ha yewti hande do be tawata be hebama e din duubi di tawata be anda laamu seku me be anda kañum kadi kon no feƴƴino kaporo raay be anda wonde ma woɓɓe tawnoyno wuunda cuuɗi maɓɓe liɓa be anda ɗum ɗo ɓe yi 2019 ɗo cuuɗino liɓe
kono din cuudi di be yino libe 2019 do kabe yetano ko wonde ma din cuudi ben arabe darni din cuudi be tawi pas be bonni be anda si aduna on butti ko yimbe buttube kadi yaltata ko tuma aduna on wuli yimbe wulbe kadi immo kono anana ide wiya futa Allah okore en ko buri en barki babe ngan jabali am minde on doa parce que si tay biddo maada on bimbi wetay wara otawa katabal kala konko tawata himo hato njinimo oita koje o yalta kayasi otawa oto al personnel wano dari ma taxi motor no dari o jawne dun do ngoyaw hewto e ka class o yobani e kanyum kadi fredo scolarité ji makoni o jonne on telephone burdo e satude la même chose ganyum kadi wadi wakiki daro o wabta ka sudu mako mo jonna crédit ji o connecte to ndara yimbe burbe marde payago o yawo abono e mabbe ondara ko kirbi e ko wondi e Portugal tu nyallangal fo o do lagi ngi bernde aw ko be do non habide ngande do yo sortu lagi ne ka woni don ko be do di do wombe bende hakkunder ne ngi bi 80 on ha 2000 be do hande do ko bentaw be cipirino ha lahi hande kadi ronki be tesidi be nangay mayo ngoma be nangay de zero hande do be fobbe yalti leydi ndi weddi hande kadi ko puyangaji din ko din heddi min nalon ko ben tungo woni lagine yeti ko on ko ben tawbe ben kipirino ha lahi ronki ko ben be fuddo to imade tun ko ben maybe da woni be yimminde holla be berde no wodi de tawata ko warbe ko darti be tun woni natude der mi fala non yen hedo ngakke burde towde den burde tidude den ka tawata don ko be do wawa en holorde yo yaltinge ne tampere do mi fala en hedi to ko monini mi kon e balde do kontrandi mo journaliste be wadi ko fetti kon labe stade Saifly Diallo e ko fetti kon pita burwal tappe jentite dun do ko 14 minutes haron haw jali jentite don be journaliste be do ko be yikon comparon dun do e ko tola e 007 wo li e balde do parce que ko na wiede ko men bombe nedi ko me wombe dartade tun menen kadi don koy men darte ange ndayeri da exterieur anda ko feundi ko lagine da wolde kon ko tawata anda gentito den do non joni ko on dum feji labe e pita mandaji ari dina da mi dum don joki ko crise wata e khalifon ko no ene ko en journaliste en kewe wi parce que den ko woni wadde ko waawen andude effectivement se dum joki ni de mi fala yon genti to nde yewtere Alhaji Badru do ya fodo lan non hande do moja hande ko mi yewta kon welata yimbe go surtout mi fala ka yo dun do wonu e sare wotere ko dum do andi ko mi yewta do kon hande welata wobbe go go welata mawbe go dimmel mum welata responsable be parti ji go kono mi fala yen jenti to confusion wondo e wadde on hande do fi wata e waw nanto derde ka tawata ino feppondiri e ko be e neniraabe meden da yewti inni do joodi do e wowlugol e der platform yi do nguli ko zagalo wadata yimbe alors que non ido wawno azisude kentite do discours Alhaji Badru do confusion mabbe wadata do on mo tawata non hande si mi inni wobbe go weltata ko be ngureji go hande weltanta ko lando hande do en yiltito to ndum atakuru ndum mawbe go windanno gouverneur general on labe en andai ko be inata kon si tana naati o heba e generation ji jeedidi si janka di naati o heba kanyum kadi generation ji jeedidi ko dum woni gire jeedidi gentite do Alhaji Badru discours mabbe wadi on
jentite do ko be yawta kon fi capital pulaku jentite do kanyun kadi analyse be observateur be do journaliste be jokku be jawri di joldidi e jamaa jentite do acrobatie mo be woni wadde on do sur trois aspects confusion mo be créé yonta fi organise gol di événement ji do en sa qualité de membre du collège des sages en confusion mo be woni wadde do e institution ji di tawata rede ngolori ara ngi wi joni ka coordination de yawde ka capital pulaku o confusion mo be woni wadde do e confusion de genre mo be woni wadde do événement mo tawata na yenna voir avec la politique be jetti politique kombe waccude Mamadi Doumbou ya derto jentite docteur Abraman Fotten Golle Alaji Badro woni yawtude do fi munu en sa qualité du membre de collège des sages be anda yettore docteur Abdraman jentite mi fuddito o parti do yon acrobatie mo Alaji Badru wadi on hande do mi do hulani hore an goy mi do hulani hore an koko mi hulani hore an do non na min en tant que tel hulani hore an ko yimbe faaleteebe arde inna dannina la ma darna lan e go cippiro wonga do ko be do mi hulani min e mabbe ko men nango dirta do mi woli no nda nyande min ngo cippira do hara ko mawdo an immi ari dari yeso bulldozer fokkito don don mi daroto ha mi e bulldozer no rare way mabbe fedja kamini do mi andina mawdo am mi accata mawdo goddo mi fala do yen famotire kum parti on don taw donc sans pitié sans recul sans aucune vergogne je n'ai aucun état d'âme par rapport e wondo qui qu'il soit avec qui qu'il soit si la fala hande do hara de da wola parnite yalta e on da yewde kon do andi ko on tanti mo jaw wadi kono hande do en va tomber sha Allah jentite acrobatie do en are zone jentite Alaji Badru ko yewti do kon confusion mo be créé yon do entre docteur Abdraman e kanko cerno yaya tout simplement pour créer une confusion ara nanto ndirta ke aucune institution hebata dole wata yadi ay nokku jentite mo ja mi fuddito yewtere mabbe ne mabbe jukinama ka julere kono gila be jukinaka julere be yettali kongol be jonnaka micro de yewti afus oui woni yottinde ko Elange Badru labbe tuma yani ko be jetta kongol ngo ara yottina e inde mabbe ka porte parole be inna hare fe mo be nini dum do mo be holli dum do mo be holli dum do ne joni en herto katere ka fad tonde nyande ko be jettuno kongol ngol e inde kande khalifa o hede dum ko be yottini ko on say woten ko famude mo oui confusion mo bene wadde do c'est dire capital pulako ko jelo wodi mi landi kon commentaire di capital pulako ko jelo wodi parce que en CV do 2 ans ngide ngi pira wodi tuma fokkito den yawgol wo ko yobe dabbu dim pontirima den hayre ukke ka der pade mede lajen 2022 en kipiridi do e Allah hinno Alaji Ousmane Alaji Ousmane lati ke fure pour une simple confusion docteur Abdraman inno jogi agreement capital pulako kreyano do motawata Elage Tidiane Souare en e woɓɓe go kanyino tawano e dum do Alaji Ousmane immodi ke délégation ma immini délégation yaadi Alaji Alpha Amadou Kourou be hewto yi Abuja be wadoy ko be wadoy ton ko be en cipiri dum do ha en yihi wondema agrément on ko juude be do woni e yino ha en sikino en barino dum do
kono ko ma créer on confusion mo tawata on nani ette ette wona do wadede do on parce qu'il faut utiliser les uns et les autres comme moy modo woni yaali o entrevue mo futa ka mede wadi de makko kanko cerno yaya ka wari o hewti be gollidi mo ko ko golli don kon fap ka saani hay fitting golbe be wadi ni be jonno nyande présentation on puisque en wawata hebude gongaaji didi sengo kalama teri do il faut que be wada ngin acrobatie wi don be wawla fi yawgol cerno yaya hajju arta kono dum woni nge darude docteur Abdourahmane gollinama dem balde don fop kaydiji wada di fop sakitu gol dido be gollini be do fop dun non cerno yaya kanyum kadi gollinana da jonno ari fot l'heure de la vérité ko ma gonga o yaltita ko ma be wada ngin confusion wi don be wawla fi cerno yaya be wawla fi docteur Abdourahmane be wadu ya non confusion ka yewtere mabbe don be wiyata don kanyum kadi tabital pula ko Alhaji Abdourahmane kon Alhaji Badru kon non ganyato don e dun do kon non woni on en nafude ngi confusion wi ngi won don creyude do sincèrement parlant onon kala ka tawata ray nanto dirte fi yo yahe e pi on gotum kun ko malon crayon on confusion c'est ça d'accord koko yewtu don do onon tigo ngare contredison hore mun en der yewtere wotere de won don e wadde don de genti to den do non joni kon non be woni e wolde par rapport e kon ko wona don ka fotti tay mun abi ko hewtu de dan ay no inni ni wota go gadi to golli dama ka e hala jatta akku gadri jongo maati ndaje be sertu de e salaki du o kala yo inni ko inna ko kanyum gaynan ta gadi de ma gaynan ta futa ono wippe mil gongol e beeti mil gongol e tanya dum e hisu akku ne funanta akku ne kireere e maati yo men hendo elema ka gouvernement ibe mandi tani ko ko de ni sirbe be wadi be tawani be maki ko be andi tino o general mama di tinya kanu kiti tawne be nyande go mi fala ka wadde o live do ndar mi do fala are to de o parce que mi fala ka wolu de kon ko tawata on hutortola mi do hesiti mido nyippude modja nge yite wonge hubude ando be mollo de wonde jawde ando mi fala kay de yaltu enen ko ndu tuma waaweten accude wowlugol goddum wada goddum Alhaji Badru billahi alayk koko yewtuda do wada ngi confusion wi do kono wawirta yiltade wi'a wonde ma hande kadi koy didi on tonga kay hirsu anko kon day wadde do kono dum do wiyete bido ando yidata ko moni wiyete do an mi ala wiyete ono mais sa nani hande do ka fewndi den do artugo lamu Sékou Touré yiltagol dayer ka colonisation Alhaji Badru woni e wadde dum do hande ko mi kalmi don no moƴƴa woni joɗade yeso mon don do yewta si mi yaltini di mi fala di fof moƴƴata parce que mi yewta do ko feƴƴi Japon mi fala ka yewde do ko feƴƴi Japon mi fala ka wadu de débat en mon personnel mi fala ka mi fala yewtu de fi institution o mi fala yewtu de fi ngakke de ngara mi natali piji gono don mi fala ka le passé c'est du passé mi fala ka non ye yilti to ka passé ha wolen fi passé ji go mi fala ka J'ai du respect pour toi. J'ai du respect pour ta famille. J'ai du respect pour l'institution que tu incarnes. Ndem mojo berende je yada e mon inne gol alma mi ben mi do marandi de teddungal. Ndem be ngurende je yada e mudum mi do marandi de teddungal. Nden sare ngon hodo ngo yuda e mudum mi do jogani ngo teddungal. Ka dina ka wonda yewtude inde mudum en fopi den jogani ka teddungal. Kono undo ko dum do wiyete jamfa ko dum do wiyete dayne kono Mamadi Doumbou ya mari e ko ko na yewtede do kon dum yewtere Mamadi Doumbou ya wadete dum do fewno ka fewndi do ka Mamadi Doumbou yone wadde kon fo enen ko ndet ma hebete ngon ko tawata en inna enen kadi ko ko wonde nge wadude ara ko en kumfe nge mudum
konde tuma ko duubi teme de jelo dun do kontiniyata lettre mo windu no don on nabanno don gouverneur general on o yonari kol ko duubi jelo wonete ngenderne niure do onon on tawali on haabi ko ko wondon e wadde do jamfagol futa jamfagol hore modon tuningol so nani fo pullo fo ino inne ko jamfante ko sifa jikkuji wobe wa ma sincèrement ko konda e wadde do hande je suis pas content mi nyippi no hore am modja mi fala no ka nda nyande mi yeyi ha eno ko mi darike mais plus hino yeye de plus j'ai découvert ko wadon ko manki échange mo wadi da on e mamadi dumbuya programme mo jogi don on ko fala don jettude mamad baylo ko yawon taw yo mamadi dumbuya fi weltana golmo euti lando wonon e coordination e bore nde wadon den sanne do trou ko hebi jalloteli ono yonali on ko hebi modi wuri kon yonali on omo dabola nanga goddo kasaramo dolamo waramo waranamo yiltite inne on ko yaw weltano e koko waddon do kon fu fi weltingol tun CNRD dun do yonali on yo taw yaay joddino on be mawbe be joddino on be tawata e andi am badru ko an jodi ka jullere mabbe do jonnon inete do ko mi woni e yewtude dun do ko min ko mone mi joganima kentito den do analyse kanyum journaliste be ben kon no be yewti nani ko be yewti do kon ka enen kadi ko yin hebu on tawowo so fi fo yo immo fo immo si yo fo fo walo yo fo walo d'accord ko dun do woni yela mo kala ko non fo woni fala din alaji badro bilandikem koko lintuda do soti kemo kuntigi e patriarche ko tipu de honno beedo subete ko tipu de honno patriarche on zere kore par exemple o subete ko laawi hondu rewete mun haawo do sube kunti giyon ala ji sekhuna kombe toddinomo ko honno kunti giyon ala ji sekhuna sumorano Fondo Alpha Conde Arno Cray Patriarche Jogo Zere Kore. O jetti goddo go kadi o wadi basket. Suna yansane ka ko ndungu silla. Ko hon dum basket yebbe ngimmi no wadi ontuma. Ko mbe foluno. Soti kemo kankan ma kurusa ma sigiri. Ko honno ngo wona e suborede. Ko gouvernement woni e subude on tigi ala ji ben jonfo ko honno be subora am badru college des imams confusion ma wadda on
wumbi na wuy beben yiltito ka dota tefo ben ko don dai wadi rino yo fu immo si o wi fu wada yo fu jodo so wi sitay non ko woni wiide immo den jokke ngulamo do ko yo immo tumo jokke han lannali gentite dun do ko kanko badru ko woni yewde ko mawbe me ben nadon wadirno dun do ko goddal gonga woni ka yewtuda do badru mawbe me ben fulta nano wonda e warrude do ni be wadiri mawbe me ben fulta taw be jamfo dirano hida andi pasa Alhaji Abdul Qadir jomfo tawano kay college imam be ben hida andi dum me piske hida andi ka fejjuno baba e mai fala kadi warti to kanyun kadi labe paro da be mawbe hikkinda be yeso jottinda be ka jullere wonda an wondo e pilotu dew asika ko yimbe wonda e wadde dum ka be sika ko politik woni ka wadda do asika ara yimbe ben kanyun uddita gite ka be sika ko ko wadda do ni a ganyike ne jamfa ka waddon kanselu dalen labe dans son propre fief dans son propre terrain tout simplement parce qu'il est mon anime il don sikka ko goddo wondo e wadde dum do hatta yalti non e kene jikko mo ngono an e wobe amada ben fu hatta hollon sutie mo jogani don on kanko zagalo compar hazard even mamma waddo wo ko zagalo e bashir woni arde ko be do tu woni membre de gouvernement tuma organise do wo evenement le iluttu en fop organize evenement ji le iluttu en fop ka gouvernement ya tawe fi on dungo non so wadi evenement ko bedo to woni furtade ara do way men jabaade dun do yeto do men ko no tawiri pay coincidence hay si be yawno exterieur agenda ji mabbe din dare te ha tawata hino feppondire ko mabbe ko wade ko salani don sudu dum pita natire yeso uditugol mi ara dun don kadi joni sadir don sikka men anda ko ndo wadde ko mi fala non ka wadde dido sur la place publique parce que si kon wadde sur la place publique mi yuppay leur wobbe go be fala non ka yuppude hande do non jaman fou hande do en yewtay non gonga on tigi yaltina moy ken heddo non hande kadi si jama wawa jabande on e hore kon kon non e wadde don e si jama on immanto on parce que yewti kay mané don trop c'est trop en wawa tayo taw ko mojo buntoso kunni kendare wotere ndi uko kandar mayo donge lubbina maye ngom fo wawata gasude en wawata dubi temedde temedde ko woto bebe woni e wadde goti din la wallahi la no engal don kantoy gentite non kanyun kadi ko yewta ko gentite non joni min innete ko boyrene di moni e wollude ko ngaygo moni e wollude badru min innete mi do wodditi ko moni e wadde do ko parce que ko mo mi pita ko baawuri moni e gollande ma ko ba usman moni e gollande ko din don wondon e wollude ono wombe wolde be jonno gentite do journaliste be jawri do joldi do ngi mum konno be yi e ko konda e wadde do ko eh sey yewtere de ci sembalan to de ko wona non hadi mo ben jettan ko mo wolli dum do di be tawano don de nan nan dan wala ko non wadi dum est ce que ko ko mo ben woni ko bangi ni di ko ngui fapo ni li Alhaji Badru yotti do le hibe don oui eh wonde wotere no don de hande mawɓe jonnama jullerde kono so tawi Alhaji Badru récupéré poste on leɗan wawa halfinede inne kamɓe tarana kono hara wonɓe desudude ɗoɗam wonɓe ɓen fewjude hoore halifa on ko ɗum ɗo ko ni ɓen guerde so tawi ardude ni ko ɗum adta crise o hakkude mabɓe ɗo e ko ɗum ɗo min ƴewnɗe ko ɗon ɗe hollude taw ko question on taw ko honno gadi ɓe maka voilà.
biyeto on kon dum hadi tawa gibi ala jabdura abdul cerno abdul gadir jomfo jonna ngam de jollere be ala yewtude be mi yewti do nonon de yewtere do nembe ya folam tawa be ben e jodi no be haade few jore wada wobbe no fala fokintinde goddum fuuta ko tawata ko projet mabbe kambe programme mabbe kambe banningol fi leader jo immino e nyogugo ngu nyogungu tawata ko nyogungu be woni wadde ko nyoka nay lawol hare burta e wodditaade kadi e pulal be inna si banta yani ko punne imata gonko ko ngim punne wingi be fala imminde ala jibano bay fuddi ke foyude yewta yewta si feddi ala jibano ko honno wawirte recuperude de dole de de tawata wobbe no jogi de tawata tanki en hendaaki de do jogiti de en hebata ko fala den ko mi jonnata detail ji inde be jodi no be wadi o reunion kono ka yewte rengo faama wobbe kabe addano kona akiri ya handara kambe tigi be taybe hisata inna evacue golbe nabugol be timizi kambe tigi be maaki natte lampita reunion mo alaji badru tawa wadi be yewuti be ndari e der college imambe ben ko nayo kanko badru alaji sherif alaji kolong e kanyum alaji sware alaji sware ko mali leluma mali e labe ko considera ko labe alaji sherif ko dalaba alaji kolon ko mamu ko pita jogi ko pita wona e tutinede no joni jonne wobbe go ko labe iwrirno ari pita logique on ko iwrir pita hamira dalaba hewto ya mamu yehira non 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 si artito ya kanyon kadi sengo don se ndari feutirano ari haru hotir gol labe paske ko maya mayi to are terlen non badru tay ngal dambugal don gal fermi inna ndari gol awaka dubi benayo be mi linti do alaji kolon alaji sherif alaji badru e alaji sware burdo e mabbe wonde paykungon ko kanko badru kanko buri wonde paykung si ardirama sengo don kanyun kadi wata hotirde ka makkoton joni non ko honno badru wawirta wadude do konko tawata si wadama ferma e dambu gangalara beda wawata azisude yiltito den taw ka alaji usmani fatino don bayahama surro yama ko ndenyande hanano yewtede ko hombe hande kadi jettaino jullere ndenen alaji usmani jogino meme si era discussion no wadono e hore mabbe alaji badru wakili ndenyande ha tawi yewtere de yewtetaake don be inni hande do ko addi en ko surro gongol hunde waytaake wadede paske o reunion don wadi fiyo be waaw latinde ko be watta kon ko be ndaru ka be jonna mamun e dalaba hande kadi ara hunde be waawata wadude logikon ino feuto no dalaba paske alako diwi dalaba ye heuto e mamun taw e pulal be innay alako di mboddi e waro mboddi jonnon ko honno gerdirte taw hande kadi goddum go dalaba jonnete ko tawata sabu dun don dalaba waytaake jonnede kanyun kadi alma mako ngum futa khalifa on kontu mabbe decidi yo alaji alseni jonne o coordination do gere haabe hendo mo hande kadi tawa suudu mabbe dun ka hendi goddo go waata jettude alaji badru joodi wadi o kalkido jonnon collision wadi hakkunde alaji alseni e alaji badru wonde ma mimmi soutenete hata wata ko an head dorto ndu suudu ndu tawata do fo nde jullere nde fo woni gerdo do fi mudun ka coordination
o detriman yo taw dun do ko labe do artata fi yon ando onon tigi be labe ben son sikki badru hino wadande on konko tawata nafa yon badru salanike on awa yo taw coordination on wawa ino hetude paske logic on siko sengo do yaruren hadi ko labe wawa ino hetude do se yairi no no inna no non ko tekun jini woni e sendude si tekun timbi timbo on hindike dun ko alaji alaji be ya honno e alaji saiku yaya ko teku ngombo kanyum kadi hari jogino don ko kanyum e tim be timbi ben ko yin kanyum alaji usmani logique on voudrait ki awa ko yo taw ko be labe ben teku labe on parce que yime be no wadde do confusion hakunde diwe e teku diwe den ko de jenay teku njidin ko tati ko du woni teku njidin no hecci diwe de il ko teku e don ko teku labe teku timbi e tekun timbo ko dido tati nana ton fi mudo joni non sikaka sengo tenkun tekun hara yawno den ko alaji ibrahima onatol duano ettude an tanketel alaji badru sabu ko andu don kongo non be labe ben ko woni hakkunde buuba ndiyan e ko woni kon hakkunde e karmo ko alfa mo labe be wakkili don hata wi ko alaji alseni jonnete fi honnu fi alaji alseni yilti tanoy be kanyun kadi retropaso mais en faisant ça ko numbe wadi be ombi dambo gangal yo taw ko alaji sherif jonnete dun non be ombi dambo gangal kanyun kadi yo taw ko alaji ibrahima onatol jonnete dun non hande do hino sunina me moja yo gol ko alaji ibrahima onatol wana e gollitirede fi yo be wadu ko ko be woni wadde do ko c'est bien dommage jonnon arten kamini da organisation mo be wadi on hande kadi yo taw si feji alaji bano ko ton hotirta e asiri deja ariyar mabbe be jetti be jonni alaji alseni kon ko tawata kon si hewto yino joni yino gongol non joni ka jullere da ko taw alaji alseni kanyun kadi wallito to be nyande innano mauningol fi alaji bano ka donki alaji badru arno ado evenement on be ngantini be ni be wata hetto yade be yehi nusi be immino ko to mabbe waro kono nyande alaji bano fejjini hay taw gaynali wiide be bubi alaji badru yettuno oton immi ari kabe humpo ndirtaal be fejji ko kulo be sikki ko denyande sur reveno kono hewtugol mabbe don tay telefon ji noddi ndiri inna nattirama yeso surretaake nder be balde do didi kono alaji badru dogitanno argol fi wata yewtere wadu ha goppe go jonne be arali kabe ya wuro no hanno ara nyande be sembinte no be jonne dole hanno arande nyande bay ari joni non ka gebe den nyande dogitan da arda jettugal geba ngal ne ko yewtuno da don kon jettuda fawda e hore ko to mada nyala na tude non non paske si minati non non tuni na joni kanyun kadi on non yewte fi mada antaw ha ande si ko antum woni e jogi do opposition do si ko non on ton fo jogi opposition en fo pe yi do fondo kayna no do be terroriste no arde non futa kombo yalto no woli fi dun don kanyun kadi ha o yilti to non kanyun kadi o sanzo yewtere makko ne na ko to ma da wat no ngey yewtere fala mi yilti to don kanyun kadi deal mo wadi dun don en to may CNRD on fi yonde yewtere wadu accu badru mi jeji ma accu hande do e da fala tuninde be ngure maada den fo tunina kadi labe fo accu mi jeji ma accu sa accali tro se tro o heuti e nivo mo tawata on gaini tuninde futa on gaini jibu de futa dun non kasata goy mo jibi o yarai ko ko jibu da do non hande hande do de neteje do yaltinai de do yarai de do hande wata goto ardo e nango gol wi gollan ko mawdo mi on e yewtude min na mawdo mi on e yewtude do ni mo moni yewde do on ko associé jo i bandiji mi on e yewde mo CNRD koko wondon imminde ngi punnewi ngay nyoge nge wondon imminde do ngay mota ko goy o ngimintange on jodo ta ko hata wata ko onon wonno ko bonni gipi tan colonisation aren do hewte ngande kadi do ka independence e buri karan yiltita da kadi yiltita e bawo wutungo badru bidani no wobbe modo wonay go surprise ko do wadi stay mi do monani hande badru do mi ala mo jonno de ay ala jion paske on anda bonni reji dimbe fodi be memmini dengoy e ngewti non niveau mo tawata stop ko ma daro don do ko ma daro don goy
son darnali dun do on daroto wi paske ngu jibol dun do kontiniata fi hon dun wondon e liberté fouta fofi immingol nyogu fi hon fi hon dun on monemo mo jogani don selu dalen do ko ma ya hon taw hata wata ko yon immingu nyogu ngu jogi don do fi hon Fion dun hande do don walleta de dumbo ya no wawa ekartir de danger o gaina diviso de futa o famina ni on do wonde mako zagalo jetta taw jonna ngula mo fion dun onon on hersali ko wondo e wadde do no wombe o konfli o on wombe wadde o complot mo wondo e wadde do on hersali ka fala mi lintu kadi luttu ben han accu badru mi jeji ma accu hande do ko ajom be ngure goy da marika di israabe goy accu e mi fala ma accu de sabo israabe ma go mi fala ma accu de sabo wobbe go badru kono koko fokkintin da do hande yahata goy kala kadi innodo contact thailand fi dun do accu acce acce mi jeji on ok journalist on do yaltini do so undu do tawata kambe kadi be yihibe hum pitike ndu abada futa eden andi nanti no wono wodi si tawi mawdo en falaka yo sonku ma sabu angal harogol cellal ma sabu towugol duubi mawdo on yewtay nantino won nantina fi on no gibi inna alaji abdul qadir jonfo jonna mangu lamu de jullere fi on no ngela nande ko be yewta ko fi on no lande hore mongal landal fi on no fi on dum paske kambe ko be yewta takon yata ha feppo dira e ko fala do yo mama di dumbu yanano ko ko ma jottinon e ka jullere on wono non jogi be hande kadi micro on e hoparlero wolon ko fala don ko fi on dum kon non gajoto don e dum ono fi on dum fi on dum coordination ji din fo ko non toone wadande koko ya galande do ni CNRD fi on dum onon buraabe loinede ben hande buraabe cukkede ben hande do buraabe sompede ben fi honno onon on tawali dum do no alani onon on hersali dum do on hulali alla si on hersata onon be wonbe wadde dum do on hulali alla wonde ma on darnoite yeso alla landite don ko waddon do kon on hulali ko tawata kon division on alla hudi dum do onon ko dum do no wondon e wadde hande do wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu na dun ayeje den wi'en kono tawiri non onon toujours ko lotoro woporo wadaton gentito den non do joni ko journalist be wi kom ha ka etto don do alaji kaira kanyun kadi manipulo don be do fiye be yawbe tawo yopite on gentite do ande furni tay ko won don ko ngemmo ko bawdi ka ko inne don bay ko te dugal be alaka yewtinede be alaka jonne de micro sabu teddingol be si tawi wana mawɓen o desi goñi yaltoye piijigo yewtoyte ko arata alaji badru yottina inna haray ko awahalifa on hollidey hundekaari hunde kaari ko ni gerdete gen fof woɓɓe sortoto inna ko mi wakkilaki aɓenana halifa on holli ɗum ɗo na tola sikku wole ɗum ɗo ga tola ko a bonɗonedi tola ko a wuluɗo tola ka wonɗa ton anda ko fewndi kono goddo wonirta milliers de kilomètres nanga wolugol on humpitaki on anda golle de men jokki do de na du wonano golle de hore on be do ko journaliste be tawata mi anda inde mudum ko reportage mum mi addana mo goddo inni tola ko dum do wonno da e wolde a woli ado wadde taw be do non bay wadi hino do ko be yari be woli ko koko be takki do mi furnita na on non joni fono andigo ina wonde ma yimbe ben anda ko do non mi moni katawata don yilti to den e odruo be neniraabe meden kabe wi don kon ko puyangaaji di no takko alaji sellu
ndotto ci dina takko ala ji sendo. Comme j'ai dit, je n'ai aucun état d'âme. Onon ka parti FDG do don sikay don way politique. Don sikay don djuji. Don sikay don dolni. Alhamdulillah rabbil alamin mi do welti moja non koko gawal wadi ondo. Al haq wa haq. Contrairement à certains d'entre vous, mais à la hypocrisie, mais à la tami nanga wolu gol ko jama on fala nande ko ko mi wola ta ko mi andi ko ngino kander bem yang hidong anji ha hondo mi do anji sakalo kono cette fois-ci au mesure mo wadi on e hore modon do esprit gol ala ji sellu je dis bravo wallahi mi do welti fi ondo no mi weltani ko paske ino wi amu jokki ko jokka dum alla itay ko ko jokka mo acci ko ko jokki no da ko ha do ngolu de men dole ka wadon force hollo wonde ma onon ko wiodon ko du latoto c'est ça minani yawtere de wadon de e hore tola 007 wonde ma tola 007 ino darta di UFDG pita donc on hollay me de mari dole ko du wadi si yawdon sembin don evenement on labbe imi don kadi ardon sembin don evenement on kadi pita do yurmi wallahi do yurmi parce que on hollata dole wondo e dolude onon ko wondo e dolninde onon araton hollon dole o yata e nokku o do simini wombe ben ka parti FDG yande monanto la meme yeto on responsable be mongo ko ni on e wadude tuma non kaloidon be jetta onon kay be hikina yeso yo yawno joni o yo den e famina non be wadde golle alla ino alla ji Usmani ko hombe hikkino takko ala Usmani on tuma ino yude no wallitaade ala Usmani Abuja e lagina ko hombe dowtuno Abuja ko hombe yuno don image mum na baronobe parti FDG on be ni on tuma wonde maybe foda ala Usmani waway be wallitaade no ala ji sellu artira o din argumenti mi jonnano on tuma mi yeti de min ni wutengo wutengo senior de artita ala ji sellu lagina on tuma sikko don ko ngaygu FDG mon no wolirde ye ha ala Usmani wulati fure alla ino be yafo ko hendino ko fallon ko finalement Usmani tano o rekili o yalti e der on organisation ton imi o yi o tawtin roye 007 ton don ido ngandi Usman tano ko mo wadno mo ton takko ala Usmani konti tabital pula ko na onon ka parti FDG on tuma na onon suton no mo dum kangal andugol mon jeu de stratégie et géostratégie on tayon anda dun don fi do kadi na on non immi yee sembino evenement wadon labe alors que nungi don andi on soa wada do don ko sakki ke alaji sellu kalamu parce que don andi ko zagalo subi be mawbe i don andi dun don agasi mais puisque ko ma wallito don alaji sellu burtora unorre ko ma wadon ko tawata ido reni pasa kon ko don e wadde don ko namene won don e dartade alaji sellu won don unude mi fala jama yon famu FDG no wadde do politique taw o wala time mi wola non dum do hande dum do andi wala taw on kono mi wola parce que en heuti ka tawata ko masubo den ko fala den ko masubo den e nini rabe do be holli wonde ma en duama iude en yi teori wi enen e ronku hebude ben tawobe wawa ittande moneji be wonbe wadde di bonnereji do fo be ala be ngure meden be ala wadde hajuji be ala tawde de meden senegal be ala jindirde ni arabe ala securite lagni tigi be ala ka be tawata be fotte e wata andude ko no be hewtirte enen ko en jodo do goddo si wadi bonnere nyande o itta kay esiki politico diriwo hande kada ray yeggiti fi on tigi fi hande do ko woni wolde fi salo right ko woni wolde fi bure makonde alors teddungal mon coordination on ka yawno kankan kaka suudu bure makonde coordination o wernano o yi do muri konde ka babe makko feddini do o yi bure makonde o yaka ngoya onno ka madi fin jane arno ka makolon extremist living o be do ande woni collaborateur de coordination wiolan non mone itoto don yetelam tanke idem bonnede
yiltito den bantem ben bonnonobe en hankin sifano bafo yettira do nabira hakkune di putoji do foka suudo Allah hormortendo wasi fus o bonnano tanke enen bonnere goddo de nyande o diri wo yeso meden e yeggitimo bonnono luttube ben kanyum kadi be yaggata tanke en wattali yagginde yaggingo gol non en fuddoto do hakkundeji meden mi wada do pozu dictateur yo o daranta ko hore makko dictateur yo ko yo darne no wonir non dictature ko yo darne mi do nande non hande discours no yewte mo mi fala yaltinde mo do e kene nanon mo parce que ko wona e soudede on wonde ma hande do coordination on ino negocide fi yo alaji sello artu e fi yo lamungu jonne pullo je l'entends eh mi do nande kon kon do yewde do mi do famude on kadi hebe non nun angal e tuujangal yaltu gongol yeto jama on piji tati e on deal mo won don e wadde deal ara non on adoto taw andinde jama on na gonga won don e negocide do kore mo won don negociande on deal sous ces feutu gol IFDZ andino be don taw go gonga dim mom mo duwa do yaltude wawlo on andina wi on deal mom mo jogi do ngido negociande tigitigi pullo fiyo hebulamo yalton no wawlo andino ko Ousmane Gawa won do negociande dun didi tammel mudum andino non kadi jama on kanko tigi Ousmane Gawa lo andini on wonde mana e ngal do dei o hendoto ngulam kono ko kanko immoto dannina dole wonde futa den yer tawtobe mabbe fop wallito Mamadi Doumbou yatuma o presentoy ko tuma non o hebi deux manda o wado ya non o retropass mo wondon e wolde don fimo di gongaji do tati hebe ciucal e nundal yaltugol wola di do tati yete kadi UFDG be andi do mo UFDG kadi heba ciucal ngal yaltugol wola na dun do jamaa mi wattana on don non min kadi gonga ngon non hande kadi edi gongaji di hanu do yewtugol do goddo wata wadde kudeta fella ha hendo lamu goddo ala yergina dane wola sikka hetta ngul lamu alla tigi jeydo lamu ngum mo tawata on ko kanko woni jonno wo ngul lamu mo fala o jatti ta juude on mo fala on mo o jonni o halfini o lubi nyande o arani ko yo wippito hetta odole ko jeydo ngoy ono non be tawata be ndo lama ki ay hunde taw gibi inna lagine ko lagine pullo la ma kigoy ay alaji sello yawdo nga buri towude ka jullere hebi woni premier ministre ari alaji sello na premier ministre ari alaji sello ko premier des ministres cd mungon ko por faute lourde alaji sello yaltinira ka jullere avec des procès à l'appui cd on alaji sello wonno ko lami alaji sello poste mo be buri okipude on o ministre des travaux publics basta rien d'autre ka primature hari ko kuda isbe be wonno to nyande yawno hata alaji sello wadi ko be fala ko be yaltino alaji sello jawali talli hollugol o wondema ha hande pullo la maki lagine famon dun do mo e famotiri si taynon ammo tawata on do hebali poste to wodo goddo fodima inni ma jonnete lamu ngu tawata alla jeydo on tigi o jatti tay woni eske angi da mari hakkil eske anga bendini hakkil eske anga ndari hore ma moja ka wonda ay daynude hore maada don sikka ka de adayna e luttube an wondo e wadde o projet do an ko mi fala so yi min ningo cipiro do mi anda si hingo jari wadugol ko paske no nanda ni mi esi o yi o gonga do on salimo jabugol jon non ko yo ngar naato nge platform ji e yo gol kari wadi dun do kari wadi dun do wallahi se bien fait pour vous koko gawal woni on e wadde do labi ji jelu mi wodo min ala ji sel wota yaltu fewndo taw suudu mabbe nun taw adondo libede live ngon mo wodi kam immi no min ni imme ya on dartan do ala ji sel suundu na wobbe mo ngonto ma kanyon kadi immi no inni kun juurum yo yaltu der non on ngo buri luttu en fo kaka ala ji sello yaltina no ndon do suudu don ko don kadi pulla fappi yaltinte der cuudi mudun yaltinte kanyun kadi lagine no tawirno non ko don kadi seku toure yaltina no jama o fu fop seki yalti
ko yimbe jala wonde nge gerdude do kala ko be wadi symbolic ino bawo don kala ko be wadi harayino wodi ko wadana ko bawo koko yu non do be forci fofi ndu sudu pita kadida don no udditire no tawa e mudum ponnitu gol en dole de be yi mi jiti harandu sudu retardina do ha tawata ko nyande asura do udditete no mi jite ko woni symbolika asura o yiltite non joni ka tarika ndarum dat mo be inni on ko dennyande don udditete no den tenere don yiltite ka bindi tarika ndarum kon dum hebuno futa e den nyalande don onon e doyen Amadou Djulde tawbe bengi don andi tarika on je vous mets au défi. Puisque malheureusement, on n'a dit qu'il y a des gens qui sont sikano. Parce qu'on a dit qu'il y a des alors qu'il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Ndu lewru do tigi wona ndu wiede ko ndu lewru do udditete na lebbi Allah hormorte ini kono non mawbe fuuta jodori don do ha o programme senior de jodi wadi be wadi mo e conseil des ministres be andini wonde ma foko imo ya taw e mama ya on kankan udditugol ci din ko tawnoi don andi onon tigi dun do ko ebbano ko ado hande tay ko kambe fewjanta on kaynete non ko don dole mo don dem bandorta ko dun do non fosi mi inni disi mi yewti goddi gono don on ganyay mawbe modon go on dartoto be paske hande do ko di fureji maydi do di seku toure lutino ko di do hande woni en fewjande be nay non ko might of fewjande wuro don o fewjana hore makko hande do non e woni be wuro be hiden habbiti ko be seku toure wari fewjanta en konto hare fokkito de ngene bilandi ke mono wombe ndarde lambe do hande e wono hedo e tobe lambe do hande to non yo jabu dun don lannito de yewtere journalist be bendo oui bene me wakina ke fiwre don kala ka opposition yalto e burande wo hande kadi ay ay loyi ah loyi crise on fudike ko dun no mur mo tude yo khalifa yo jamo hedo ko ngudi mabbe di tande tigi be yawta parce que fewno na de bano yente no kon golpe yewta jama fa pu jento nana fama anda hi go ndobe holli donc si tay woni do na be ma gadi ko be ma kande ke tay ko ngarai donc to anka ene ko alor mise au point ko consta wati parce que c'est à dire quand tu jokiri ni de aro e ko wabe go sorto ina wakilaki ali ina joni be ara ki peri do de ko e pore elas batrutu ona khalifa on holli be holli ni de Je suis un peu plus de temps. Kadi sa ki beda be yal ben ngundu ni rato ko murando ko murando to pita suru ndun kali tarnama ko non wayi wat kenti te non do fi sudu ndu paske on anda tanamo be wadi en on do on anda ko senior de do gollidi e jamfi be futa jamfiti futa jamfi hori mudun jamfi haydina kan koko be wadi en do e forsugol handu sudu uddite do ngungeru hormorte ngu dole den fokkitirno don gentite do no moja o ganda do non hande kadi kombo yananton o ganda do non hande kadi ko ndu wadaton onon be tawata be do dum ukay bini je dum ukay gaide do wada e der niure gentite do moja jamfa ka be wadi en kan do ko dum do siminiri ngo cipiro en perdingo en perdingo cipiro do du moins en perdido bataille en perdido bataille do on andi angal andugol koko wiete symbolique ji din kon e maana piji din kon dum di dartani kon dum di wonani abonnay
kongreji didi watno futa fewndo almami be ben kongre aranon ko labe waduno bay kongre on e maana ngal mottondiral ka jodano don ha yewta inna ko ma darfor en dundo fi en hebu bolgal kongre dimon ko timbi waduno donc symbolique on jokkindirgol dido didi fokin tinno be ngari kambe be ande ko be woni kono andunobe go wonde mako honto fokkita hari ko mabbe sakko hari ko mabbe tajja dum do bona no ebirano non hara lataaki adde haa e den nyalande de tawata den do nyalande do feppondiri e ka hebuno de ngakke go mi yewti enane minni yiltite ka tarika ngal nyallal tene ngal innano surndu ngudita maymo kako nyallal longal non ko tene ngako talata nyande innano udita ma don parce que mi sikki dun da wadu e asew nyallal gotal woni hakkunde mudu yiltite jamfa waduno ka kan hakkunde alfa ya e soria mamu yiltite bindi din daron ko honde tuma dun hawri tuno jamfa waduno ka kan hakkunde alternance on yo futa fi yo bontitu hanuno be lamade ben bonnita parce que no andano ko beeda jogo duubi didi beeda kanyo kadi jogo duubi didi yiltite onon do ay njulde bayido ngandi histoire on yiltite e den nyalande dum lewrundum e den hitande dum yiltite den do moddandaron kallebbi lime handaron ko nde tuma dum hawritu no ido ngandi hajjungu no lanni petka yiltite ko hondum wadduno bendido alfa ya e soria ko isaay hombo dum wadduno paske on sikki ko mene wadu dum on sikki ko 007 e tola darti dum on sikki ko ba usmani darti dum pita ko dunda nyande simini ala jijuma on pusi lan abu on yalti on nabi lan haka tawata hande kadi potto potto ko haka gimbal tekre mo anduno dum on ko yewtu dum ko onon yon ancien ministre jo alpha conde toy alfa kondi unon turki confirmation mo waddu don non inde wonno ben ka der decret tawobe men ka mamba do gouvernement falme ardo mi lintabe konno tawiri don tawa IFDG do yewti dude RPG onon ala jijuma konno tawiri dum honorable so julde konno tawiri don tawa IFDG do yewti dude RPG election ji no wadi di yimbe chapande wara ko tawata ide ngaldi den desi di goto reconnaissance tangul lama ko jullere honde onon jogi dum ko position honde onon jogi dum ko dum won don dartanade onon don dido ko no jodor don hata UFDG perde siege mudon on kabe dual yobude ko no tawi yeyi habe perdi dum député UFDG maire UFDG ya ha UFDG taw wawa ta yobude location siège mabbe on pita don e hore moyen jidi jogi non info kono dun do wawiri latade lo sikka ko mena wadu don acce dun do mi wada ngon tour régime ko woni ko ngi audio acce danyande mi yeti ke on do min ni mi yewti de wobe be inni tolata hawjo bonata yure rako sengo mada wona ko am bonni o letter de huissier don sikka mi humpita no kari fi mako ka on anda fe on do ni prochaine étape non ko non kadi be hikata do awa teddu ngal communicant be UFDG ben poursuite judiciaire yimo toy hore modon kala immi do critique mo kanko zagalo il va vous foutre un procès on lutta hago e gaso kono piske don andi ko honno tawiri fe on do ni situation guinéen jom be naba yon katawata yaha ara wingi ko dum don hilnoto don o wadata e hunde on sustano du de radio wolo radio ji taw wolo ji gonga didi danni no may do jodi do mi yi do projet mo jogi don o wonde ma o yaa wado yon mobilisation hollo mo e don tawti ala ji sello ka siege onon ko defensive to wadato onon o wadata offensive ko ndi tuma ono waawo ton faamude o dossier ergine ko wada do tout simplement fi ala ji sello dogu lagine onon o watta nayla tuma ala jiselu inni no artode wo goddum memminti ari o dossier hande be ndari be tay hande kadi o dossier acci hulbinde kono mi wolan non e live ji
mi yeta no ki onde no hewta pro wi'e golino wade de congrès are no wodi ko hilni don côté justice lebbi jolumi wolani on dum yiltiti e live jani lebbi jelumi yeti onde no hewto ya congrès are IFDC no mari procès mo woni gerdo demu mi wolana non dum do ido wadi mi min ko mi fenowo ido wadi mi min ko mi wolo wotum fekkindo ka jonno hande naw yi awte dungal mo ngay mi ngi mo faala l'important de plein ko dum don no mi min buri faalede so yi non kayim do ciukade mo hande do mo wolinde makko ne Ousmane Zagalo Ousmane Gawal parce mi faala mo pousse de moja yo yawo on terrain don non o wadana mi don taw publicité moja o yiwa non kon ko tawata o yeti no babbe makko ni o ngana no wolgol fi tola ka radio o voltano fi makko yon emission mirador o voltano jonno ngay ni babbe ma wata wolu fi ya antigino ya portana lam plainte modi a hersi ore ma modi acciali non ay nene goto ma ko mba ciata anto non di nyogeji do fo ko IFDC jetti joni en di nyogeji do fo mi addana ma do video mo Ben Youssouf Silla Ben Youssouf Keita yoti wonde hiden heba satte ndeji mono den di feleng alla kono hande seminari alhali mo wonde on do e mudum mi taway be yetti alla ko tawno IFDC jaka henda no kilamo en 2010 parce que si IFDC hendi no lamu 2010 e watano yide geje wobbe go en andatano jaka ko deli e nyogeji tun jaka wallitino de ngayoti kalamo walline hondo do limen e nyogeji di seddi di IFDC somo di e mudum be sikki ko yimbe jaka ko kulle jaka ko ko ndondi e deli woni ko be jetti do be wallini en do ni tognuden di haadi towi jaka ko gayni ko nanda ko nomi c'est dire mi do fala maîtrise de ore angui do fala maîtrise de ore pour plusieurs raisons parce que si monique on yata ko mi woni on yewde ko mo yata ka nyun kadi hande do wobbe go wombe UFDC ko woni e sonjude parce que hande do UFDC ala ji sello do e wono solution be wonti anomalie be wonti obstacle fiyonnu en wawali hebu denden yi den king hakki andugol ala jisellu wawal taw perpetue de kongo bama madwadi ko do no bama madwadu no ko taw gongol hakkunde pita elabe ella hino wodi mo tawata tanke on ella do reglaka en wawata fottininde futa ala jisellu addegol mabbe ka parti UFDG na la jise lu burno labede na la jise lu burno gandidude na la jise lu burno wonde efficace hadi kader be buino woduno e non de moenda tawobe kandari da o yatano e law kono ba mamadu ka andugol makko ngakke no hakkunde timbi e labe o tawi siko yo dundo iwu dole hebo o ma o yaha o subo yo on jeya do labe kanko mo pita on o immo ka jullere o fanki na kadi mo pita go inna mo diru habbo jodo jonne ngodo fiyo pita fiyo futa foto ko labi jelo ala jisellu yewtete o logic don be anda Ousmane Sonko e Jomai Fay wadirali o combinaison mo be wadi do tum pour rien he mi eto on do goddum hande do alamu mi anyi buri bawuri sengo deli wombe wallitade hande do gouvernement yido non non bawuri wo ya fola mais je n'ai aucun état d'âme par rapport à nous alamu mi monani hewti ba Ousmane dubi sappo e goy mo baaw iwtiri baaw goddo o nafali hore makko nafali futa o nafali ay demokrasie on alamu mi monani hewti Mukta Diallo tawdo hari ko espoir sukabe men o wakili ettugol pankartual o porta pankartual o yo porto espoir mi do monani be tato kono mone be do on ka passé be woni par rapport e koko fewndi do ino fokkiti ono mone mum jogani be do fop hande mi do jetti mo hoyuti mo hore badru fi honno jaka be da fop hari jaka fusbe wadale parce que hari kambe ka kote politique tumbe wonno nge bonnande hande do non badru o immike o fokkitani kon ko tawata ko danni gongol hande kadi doleji ciosaniji futani en fop di wona ka leydi monda ido hautin coordination on wada ender bedo wada ender horde dewta bedo don jonna senior de wi'a hino
Gettugol fuu ta waɗina ɓe paren o evenman kankan ɗo ko symbolique kadi waɗa ɗon. Sifa on symbolique kadi hari waɗino tan Sekou Touré. Paari ningol PDG RDA on cadre ɓe fuuta kañum kadi. Ndaare Saifullah Diallo initiraaɗo hannde o stade Saifullah Diallo laɓe ɗo. Yiltite ndaaro rôle mo juino on kanko e Sekou Touré. Ko ɗum simi yeeti on. En jooti e ɗo en fop en jeƴƴinike ɗo haa CNRD waɗi en forcing ɗo mawɓe go'o wallitike CNRD haa ɗum ɗo laatike. Jentitoɗen noon oddi on si aroyen noon jooni e maako woɓɓe go'o tawnooɓe kañum yii ɗum ɗo wakkili dartagol yahaali. Jentite. Tawi ka fuu orde kon kadi crise faamno waɗde. Ata ko mataw toɓɓeeru darnde pita ɓurantaɓɓe ɗon ko teppude hon ɗum. Ɗo mais annda hon to mi humpitaye contre iwri contre iwri kono ento elas Mamadou Kayra fewndo saye ɗo ɓe interview ka jentitee ɗo Alhaji Mamadou Kayra représentuɓe ɓen Alhaji Kollo wonɓe ɓen états unis fewno ɗo yewtere ko Alhaji Kayra woni yewde ko mi yiltitano en noon ko Alhaji Kayra waddi e mawɓe goo fuuta ton par rapport e yawgol maɓɓe nootoyo on événement ɗo jentite affaire religieuse prison inspection affaire religieuse ɓe yewtuno ɓe tawda kono heɗɗen ko ɓe holli ko ɓaawa ɗum en faamay goɗɗum si waɗi tugol suudu fuuta ɗum ɗo min ari hari fayda hay min heɓɓaano arde min ari hari min eɓɓaano arde jentite taw fuɗɗoode yewtere maɓɓe nden ɗon no mi wiiri noon je man fou hande ɗo ko yaltoyta kon e nde yewtere an ɗo je man fou comme d' habitude c' est dire mi alaa yewtude konko faala ɗon nande mi alaa kadi mowlugol goɗɗo mi alaa ɗo argol ɓiirana goɗɗo ɗo lakkere mi alaa ɗo arde yiltana goɗɗo mukke yarana mo sukeeti ça c' est pas moi mi anndiraaka ɗum annduɓe lamɓen noon fof no anndinmi min naali dey a waɗataalan ko faallaa kon min naali miɗo dolnimi ɗo ɓuri fof min naamɗo suusireedum ɗo ɓuri fof peut être d' ailleurs miɗo ɗayti ɓuri fof nden jullere ɗon si mi jonnaama nde on titre ɗon ngin dolukii ɗon ɗaytugol ɓura fuuta fof ko min mi wakkilike mi wowdino min ni noon min mi ittiino hoore an sadaka neeɓi e ko mi ɓuri faaleede ko yanugol sayidi mi wolana on ɗum ɗo c' est dire kala bonnereeji ko mi waɗi goɗɗo go ara ronditoo mi wolni noon ɗum ɗo donc taw maapanolan wota goɗɗo ara waaja golanta goɗɗo ara wolnanmi fof accitelan ko mwon si ɗon mari waɗanelan du'a ko ɗum ɗon mara ɗo ma ɗum onon kadi wakkiloɗo no mune wakkilode ɗo ni ko ɗum ɗo waawata en sortude kawonɗen ɗo wota goɗɗo arnalnga mi hulangol ko tawi mi daɗata ko Allah windanimmi ko woopatalan fes poni moƴƴi piske noon ɗum ɗo woopatalan wota goɗɗo arnalngo ɗo wiwgol kalmuta yaw on teren ɗon ta wowlu ɗum ɗo ta wowlu ɗum ɗo kala ko haanoɗon annde kon hannde mi mbiyatawi on ɗum ɗo par ce que gaynaama jiiɓeede ɓay noon jiiɓike hannde kadi yaren ko jiiɓii kon annde noon ko onmo kadi woni jiiɓuɗo on ɗum ɗo mi faala hen faamotirde ɗum Alhaji Kollo tractation ji waɗɗi ɗin haa tawi ko kamɓe waawata sortaade ɗo e ndeer o collége ɗo yaa tawtoyo ɗum ɗo wallitoo Badru jentitee ɗo kamɓe tigi ko ɓe yewti kon ode awa hari hollitiraaka no haaniri noon kono ɓa yewtidaama bimbi ɗo tippude e yamiroore secrétariat général affaire religieuse on haa e gouvernorat maamo on min ari innde inspection régional affaire on nanii secrétariat général des affaires religieuses on mi ara ɗo noon kadi e temmere goo mi yewtiino fii naafiki faasiki fusaaqiiɓe ɗo e saa e metti woɓɓe goo ɓe mi weldi e mum kadi ɓe inni mi faalaaka e employé ɗi terme ji ɗo e wontiranɓeen senngo ka diina en yii ko feƴƴinoo kon ka juulirde makka o secrétariat des affaires religieuses ndu suudu wonaa ndu udditeede ɗon ko juulirde wonano udditeede ɗon nde ñannde ngun ngeru wonaa ngu yewteede ɗon fii muɗum ko honɗum woni haala maɓɓe e ɗum ɗo ko honɗum naadi haala secrétariat des affaires religieuses e goɗɗum ko tawata c'est purement social yetelam ko holno tawi secrétariat des affaires religieuses nodday Alhaji Kollo tawɓe ɓe ginaa hayɓe collége on dey Alhaji kam ɓeya honno Kayra collége on ko nayo Alhaji Kayra hinaa hay tawaaɗo e ɓen nayo Alhaji Badru to woni ɗon
ala jikolong ino labe ala jikaira ko adjoint ala jikolong ko honno tawiri secrétariat des affaires religieuses ala noddu de fi yo taw hara en nantondiray ka julimbe kono noddai fi ngeru hino udditede no tawata ngol lanali fi innu gol wondema be wadi pression yo goddo imo yata waye goddo mi fala taw on parti do mo yayen concentré makko do pendini hakkile makko suute momo yaw yaltita parce que onon on fama le hanjoni e bae de jogi den den ka secrétariat des affaires religieuses etno de den lansa na kuyate nabi ha dongol tuma woni e gollidude hande do di bandiji do ko bandiji go kanyun kadi di traiteten on même titre on même pied d'égalité ke di bandiji do c'est dire mi ala na teddungal on mo tawata teddinali hore mo ki ke ti soa dun don mi fala yen famotire kum parti onno awata wiide yida enka bandi yarojum bere dun c'est pas un problème mais awata ettude doloka bonoda doloki dina huwa golle jabbaro awata wonde on yida borni ngin doloki anna barajo hida wadde golle din bandiji awata hebude teddungal kan dun non awata kiketi so asida fala non minima sa fala ara da wunji kamilo ngara junni tay si da fala ara da weliri hunde wa hundun tigide fusagi nafigi ko nafigi secrétariat des affaires religieuses kundule modo ngari alano e dun do fes alano ka noddon fi dun do innugol on immina e goddo yatawe mais puisque CNRD wadi on pression CNRD wi dun do ko malato wobbe kadi ka UFDG wi dun do kadi ko malato ko mahari dido didi hawtindire ngusudo dun do be rabbe jiba konko heddi nonon lannito den no yewtere mabbe den simi arana en non hande kadi e grande revelation tawo non so nani on don no gasam yewta yon don ton dani non telephone modon on jokko ngajuji mo hande kadi hande kadi on joganta ko e bandiji di yudon do fop hande kadi teddungal jentite je so men tawa udi to gon du sudu ara me yi sudu do golle jane wadama kono non heddi buy kadi ba ciudi buy golle tado diwe dem fuma diwal kala harno mari sudu mu joni yewtama ko din golleji ti wada ka to daari no di wadire wodi fotobe do jawle buy onani ko sudu be ne yewde fi mun ka na juule de be ne yewde fi mun ka jama yewte lam parce que min mi ronku famude goddum sudu hino udditede ndo tawata ndu sudu tigi do lanali c'est dire nokure do hino inede no arede dole e mudum fiyo wade ko fala ko secrétariat des affaires religieuses ndu sudu do na sudu religioni ko sudu culture chosane na dina yete lan bon dieu de bon sang astid colis de tabarnak ko mi hautin de tado ko fop mi hautin de ko hondum affaire religieuse mariko wola fi dum do yetelan ko hondum affaire religieuse mari e odito golun fi hondum affaire religieuse o yahano ka mama ya kankan feuji ko honno mama ya tambang on yarata fi hondum o affaire religieuse do ala yade ka fore sacré yeto be ka fore sacré konno be wadirta ciosaniji mabbe din kambe kari ka der burure mabbe ton yetela ndo c'est dire ni mi jitori hunde mi wa famu de konno tawiri secrétariat des affaires religieuses nadete dum ndo fi gollugol jokkito fi din ciudi no latora e bore ko wada do ko fono latora gasa e hore jambe kisse paray menen ko men beedi yamirde do ko won nanodiral disondiral ko futa gollata wo moko baabe futa ben yi hollondir disondira gollita hayis ko goto nula te tay ko baaw disondiral fu are ko futa waymu sala en fait mi yeto ndo kon do wadi no retene kum parti ondo parce que ko mam hedin tina on taw yewtere wo ego sim yeto non kon do fegi kono si wada ma pete pete luy nay jokere ndan akundeji men luy nay islam on tigi ana no nadu fala de donc yo fowon hunde wotere nanondira disondira gollida ko tawata nafay jamaa fu hare ko dum men jami.
Oka de ongelke. Ko wi da ko nane da. So ko dum yati tiro kisan. Naam. Mhm. Oyi ka konsansi ka disonde ko. Naam. Sirun no munki. Ande la. Ande so wa darna. Tay disondirak. Ka ko don de. Oyi. Woni ko fama do e der yawtere nay haray antuga do en la jibe no e modum. Kono yawta ma tonde. No kasa. Nanon dirte. Urte en la. No kasa nanon dirte. To era sakki tornde. E ko fetu fitu tumme do di de joni. Inama ko futa tumbo diraimo kono ko holla ko ko inte ko français on do dolniemo ke a fotni ke ga nami araimo awa mai ondi sitawi ide yute fi futanke tenga mengal e wadi ngal do sera tonde wodi buy arede tawde tawna ta français teo mabe iwede no kel buy ara ara jangal français de ara be tawde français to yote san jofine ande kondo yauta fara de inama ko fi futa sinano ko na krimo wa ine de we pa na futa ko capital no ko na ndar futa tigi tigi tawa hara yi ko france on kongu di buino ton hara ko discours yi ko di fa ko france hara ko france wada tawa hara no wodi no nan tigi no no ko yu piti mo janti te aron amara delegation di janti te france yauta fi la mo go time na ben ko tawata pular ko no bara un traducteur yow taka france ape fiesta ka puna ko naipo ko yow te ko yow te ka puna si pa no be da france ko yow ta ko dele gaso lam ko ambe ben labe Ousmane Gawa pullo fuda Bashir pullo fuda colonel Aminata e fulbetu na fulbetu non be da no ay puna non ano fama kade wala donc dare hunde wotere pay wonde ben yotti do no coordination je pi yow te be wadi fuka france Dina e coordination hotu gine yar kan kay yora ben ko nani kar yodi oui mais capable ki de ko so gine ari ben ko so so yodi ona so so baf gine on don ko hon do holli wo teddinen tengal mengal wallahi ko kadre so so ta woli wo teddinen e tum mundire men den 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 ado yoti ma ko no wo ina nali pay ko so so wala ko men ho chebe fera on fami o yodi mana holli ben sitai futa moto de yo pona yote kanko ko dum holli ko ngama ko sello ka teddinen da teddinen den kanko holli o woni ko wonta ko woni soso ko complexe ak ke o bi tanki o her firani o heltori o her sam weltori o wol gongol no ko ngala ko ngal ko dum wadi haray me ma se mi nyamito nan seeda e kongol kanyo ben don de ma da hedi ay mo haray te dey don parce que fiou non tawai mo be holli ko don de kono mi de wiide fiou tire ben ba fop no ni ko ngol on don go pesan fande kadi pesan se be jokka don de wala ko wi wala donc kono a tigi tigi andare be famare ko da yoti ko kasos bon no wonde be famare kon ba wonde kadi ala ni no hebula nade kaydi jini windama donc tay waaw tay ki yimte de muru kan ko wi na bla ko pula ba yoti ko don jang ene ko zuna france do ko pula rondo ko france wi ni ko pula on de yude ay de ko winde france wala ko pula direct na da ben tafi stay with you blanaki ondi kaw da ondi blanaki ko ben tafi ayo don ko mak do en hedo to awa kongol kanyo delegation bas gineo tout pe yo ti ka dengal so so kambe on tay kambe de yo don de holli de veltori on say hambe do bora do de ka ngapa dun kare yeso ya mon fon ano ko kidi bi na be yo me na ngena emma Medina na kina ha Muhammad kina ka yare ba tiya bomo. Aso futa bara fi hulambe ina to mo yange so sokui. Arama te abi be iu arama te bi na be haye ma kolo mare ka futu kire ma mu futa so kini di arati ne ati ne ba gete fare mu na na to ti sulu na ba ma so kuya na ba ba na ba ma ne kuti sokui. Wo ma ma na ngo ma wo ma ma bare sa wo ma fi ba ma. Wo ma valer sa wo ma ngo ma. Wanga valer sa wama hui fama wa en valer e kon gudi men din kadi namo oui kon non non donc ko rapidi non donc hala yi e jidi ide yewta wana inugol ko fi ide anyi france yon nadu sen yewta etawo sita yi ko fale nanti nande a en nanti nomo nare mpupi udo wambe dombe wala hala kade kutu nandika fama kong yewta edun non tedira ben don kono ndara tawon do de bay tuare ko yimbe taway murandu ben don nanta hala monka inno bo jewto jonne ta hala ko fanse fi ben ndi non luttu ben si nanali ay se tamal ella mola tay yimbe wulu den moobi tata wana bay yote de ben ko dun dana nda na be da do na yote de fayda donc han ala dun don kadi ko commande ko na ko wala dun do gerdini de yidi yo tipi ji hebite fier sala e de yidi yo tipi ji do hebite
kiyeso. E onani doko alaji kaira yewti konka. Ifal no yengirito. Ma kumo wopi tawape kolejon ka yewti. E nani badru ko wachi da kon senerde. Do mi ala yilti tade kabi arika suru da kon kanyon kadi ko be yewti kon. Genti te den dono. Konko alaji kaira misi do wende makambe ko bimbi do be humpondira. Hari be fondano argol. E andi ni sekretari on nodi be do mi yeto non presyon e traktasyon jiwat ni. Genti to den do ko alaji sirif kanyo yewti kon kabe. Kabe noddano e radio. Engal do de meni kaidi ino windi e kaidi ndin organisation di wal tim e konaka se windi pi udditu go sudu num nyalande karire meni ta ko ndin kaidi don liste kadi commission de travail no be regulament dum me no dindir no menen ko lezon me tig mino dum ala tanu batu ba tay be hum petit fi mudum be ma onani so yimi do monani patru سورة المنافقون بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله ونداي كونو يوين بغم دين به هون دون وولير تنكون واداتا لما تقولون ما لا تفعلون واتي دون كبر مقتن موني كمبا موني fiyake alhali lette. On tawdo o wawla ikonko tawata wadata. Tundo nonka honto kaka alla. Na dey mauni hakunde jimede ndo lette ko hepata jude ansa wadi landon. Kumi monan toma sabu konko wadda adon. Masi abunni saria. Saria reone tedo mada onka hore lady do. Hay hakunde jimede ndo. Sina mafopka ka druatwa yarude. Anga jetio toal mada ngal adogini ringal agosh. Si sari on nangi mako reunete hore mata kong hino tidi hino hulbini. Jono nondo kwa hakunde jimene ene yimbe weng. Chorte wongol nong andini yeng wonde ma hulbini ke kadi hauni ke kadi tidi kadi ka alla. Konko tawata on wadai ka on wawulai konko tawata on wadata. Jono jenti tendo ala jiserif ino yilti tanade yeng ko radio do kanyunga ino dibego inaminge mape yewti dundo. Radio noddi be bimbi tawde be yi ano be kasudu be landi be konno tawno me wawa no yide hanki jentite do ko be maki kon kambe alaji sherif engal do de meni kaydi ino windi e kaydi ndin organisation di wal tim e konaka se windi pi udditu go sudu num nyalande karire meni ta ko ndin kaydi don liste kadi commission de travail no be regulament dum me noddi ndir no menen ko lezon min tig mi noddi no alaji tanu batu ba tay be hum petit fi mudum be maki be hum pitak e noddi alaji kolon en be maki be hum pitak e alaji suman soare hum pitak pita ligue on don be holli be hum pitak almane be don be ni be hum pitak ino djom petin be den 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 kadum pitak men hal di men fotti djoni men hollu be e konde be accu dum pusi re yesa wako wadi te kon fof ton gasi fay ko fondo man futa on non ton ara don kadi ko nyala ande tadja fi don ara nay mi wurti no do futanke jeyal me weltani ke mako suratu safi dun do woni na suratu munafiqun shukran bantangi jallo kanyum kadi wurtani lan do yafe On tini, miyeti ke on, ko peche tati wodi, kahore lady do imbe. Yafo do la miwada o precision do moja, paske se important ye waw famu de odo. Ka aduna on foot ino pet, hariku julbe tu wodu no. Fop harinu gomdi ni alla. Anna bajo arano, ari. Anna bajo imo, ari. Anna bajo tammo, ari. Anna bajo nayabo ari. Konde hewtu no o anna bajo nayabo do anna binuhu. Taife ino anna bi Adama. Pito mako. Anna bi Idris. Sehuto yodo. Ko esai mako kanko anna bi nuhu. Hebo yipe yeddu be alla. Be yeddiri alla nung imorde honu. Imorde ka dewal. Seitane riwirani be fiyo be yeddu alla. Ben yettu no be din sanamuji lesi ontuma. Ibe rewi be aiki alla don. Ko yimbe mutyu no be andira no be dewal. Andira no be mutyu ki. Seitani ali waili mawdo. Wi ifi watafi be do yegite.
naren ko honno wadirten ko wurnita ta fi mabbe hara yeggitaka ko jokkiri non in generation ji ha tawi hande kadi koko wadano do fi wata fi mabbe yeggite o are non o yoy wobbe go wonde ma onon son anda be hari ko rewetenobe kefer on fuddi do fi makko do kadi ya no ha tay ko be do tundi do woduno ha hewto non e sai ka wobbe go sali wonde julbe kono be sali yo fellitu ko be heferbe be do hande kadi be woni ngal laral tammal tawngal be woni nafigi awa chorte wonno no wodi wetengol mu'minun gomdimbe ben no wodi kadi chorte wol wetengol kafirun yeddube ben dido didi Allah duddi nali fi majjigoy kafirun o wadu chorte wongol go rabbido wanen gol ayeje jeego jutali kono piske nafigi ben hibe boni ko be wadata kon kadi no buri bonande dina kan Allah yewti fi be do senditi fi mabbe on e der chorteji bus no tawa e majji suratul munafiqun o yini tiribe dun do o yanni fi magol moja no tawa e magol suratul hasri no tawa e magol suratul taghabun no tawa e magol suratul safi o sakiti fi be nafigi be do o yewti jikuji mabbe din o jonnali inde mabbe fi honnum si o jonnuno en inde mabbe din e yaha yoni ha sikken ko lenyol ma sikken ko dewal woni be kambe alors que non nafigi agal ko jikku dun no wayo sinama ko meche nyande gomi nan no nyama kalajo no yewti day jum to so kun kun anda kon do woni nyama kala nyama kala be ngari don no yewti day nene makko tun jum kun ko to so kun kun ay ko ni e nene on yewti day be nyama kala be tanko anda nyama kalajo on ko do tay ko jangudo wiyetedo ko to Abubakar mo jangi o wada nyama kala ya gangal ko no jannay kadi alluwal o kirdini o ni e jiwo nyama kala yagal na lenyol nyama kala yagal ko mecce ko du woni o andingol jiw on bay ko jiwun kun anda dubi din fewnda ak fendaki hakile den fendaki dubi din to wali ko andingol mo de mecce de mi jokki do de tuni nalan ko mecce mi jokki ko si tawno inna no ko lenyol an inne aw gol lenyol ay yewti tetaki par example awa nafi giagal ka di jokka lenyol jokka be ngure ko jikku ngu tawata sa etti ngu jikku ngu laye Allah non ka nyen almako o jonni e mbadi ji mabbe din jikku ji mabbe din fi honnum fi en waaw concentrade e jikku ji din hara en jon concentrake le din donc mi fala en famu sa yi hande do no inne pullo yamfante pullo ko jamfante ko wabbe jogi be di jikku ji do jiha be meden jiha kadi e luttube en fu woni e yaltitude e wobbe go sabu dun don inne o hande kadi ko pullo fo woni jamfante peske non ko pullo woni e yaltintinde dun do e yeso le i lutto din fo tabita e hore makko wonde makko o accali do sibbe makko ben o accata goddo go mi fala en famu dun do moja o politik mo wona den wadede sen famali o politik wona do wadede hore meden do en yahay joni e concentragol wonde makko labe woni jamfante na labe woni jamfante labe tigino jamfede no woniri non futa fo no jamfede lagine fo no jamfede wombe non jamfade dun do be na labe tumbe woni na e pullo tumbe woni hibe jeya e leddi din fo hibe e kodoli din fo e pide misal mi yewti on do fi be pita go kanyun kadi wombe jamfade UFDG be pita go wombe jamfade futa donc wota e wadu ka hakkel men ko labe tum parce que mi commenter ji gono yawa c'est toujours les mêmes de labe non ka jamfa ka wonden do e mudum labbi nen ka moja anden ko jikkuji di tawata mi do wawi di jogade da wawi di jogade goddo go no wawi di jogade ko jikkuji in non ci perten dino jikkuji si di yidi nato yi e musiddo ma si mo jogi on jikkudon da duwa mo cipperde o meme pied d'égalité ka wonda ay cipperde o da ka nyon kadi ando to term ko principe on doit en dartana de na prenson ko fondo ngon ko tawata kon sen inni dun do no boni mo woni e hore mu do woko en denonso sen inni dun do no moddi mo woni e mu woka nyon kadi ko en wallito ko do no wonde e wadde ella parce que inne tetun jamfa nange wi go ha ko wobe ben ah alors que ko jikuji wowdi din
Kodi ono jikuji ino wawi katawata yidi e wope go tawobe bendongon soro, baba, mama soro, ipe lasa wongol ngol joki. Ngol ono lasa wolba itungol duda kwe ngeru ngol o tajira. Na paske bombe ino wodi mwoyo ibe ron katawata ude kohani kong. Gando go ini, wo aduna ombunir tasabu bonnere bonno peng. Aduna on nombunira isabu angal golle mwoyi hanu nope mwoyi inde peng. And d'autres termes, wapbe no bonnu de dika miwone yewutu de do. Kono on bonnu gol makbe bantinta, fanni manti antaw do ngino wahi wadde gotun ko sakoto run non, hida wadude. Ko nyande yaw da hawi da afalli niri jude maada ding, a akiti hande kadi pe wapbe bonnu de do ebe bonnu kon denyande non bonnere ndeng hebata dole. Kon denyande bonnere ndeng folata mokyere ndeng. Bifala yon famo tir dundo mokya. Jono njenti tadendo alaji sherif. Kuhuni emaku de komparapor. E yewo terende tawata empe no di futa fu. Pe no di alaji badru. Pe no di alaji kolon. Tau pe benko exerier woni. Pe no di alaji suare. Pe do fu wi menghumpi taki. Jono nkono tawiri alaji badru. Tau yama konko tau no yewo tano mahaka idi wata naba ina. Undo mengandafi munu. Jenti tedu undo moja. Voilà. Et donc, voilà, je suis le marketer. Joni, non, genti to dendo konno be beediti e bawde be wadde o do'a do be presija na en kanyun kadi hakkili en andu ko ko yewta fotta halda ka tawata kambe be bonnata si wobbe go non bonni ko kambe genti te do non kadi ko be beediti yon no baa Allah de so ndu wudi tama na ko da de sa so be woni e fe o jodu de ande kadi dun don on laddi no don Allah ci bana me andi ke na dun si tay men haldi hu ndi ha men ko tani ndi tay di wadama tudu no baa Allah ben yon ndu uddi te ndu uddi tama menen kadi men hinna no wonde ma so ndu wudi taka de ko me wi ko yo immane ko yo sottine ha fu fotta ko dun don ben me wi uno yon no fay do wonna ma wonne ma da di khalifa on fi yo be tawen uddi te yeso ma joni ko habba ko jama on habbi ko ndarugol joni ko hondu no wadete yawa hondu warete wadete e der no suudu ko hombe kadi wadata e ko hondum kadi wadete ko suudu on dum joni min mi anda mi wawata wigol ko dum do jama habbo ren gar har mi dana sikku de ko suudu lonti no ngeru ngum kadi e den fottu no don suudu futa joni nami landete dum do hande kadi ko landete ko yawbe udditi suudum be landete e joni gondum be habbora kambe kambe udditi be suudum gondu wona wadete suudu dum gondu hondum ko fi hombe ko suudu timbi ka ko suudu pita ka ko suudu futa bayri ko suudu futa ko ndu wona wadede do e ko hono wona wadede e ko hombe kadi woni e wadde ko wadete ko kanta lande te do dimmo kala lande joyi alaji serif landiti do be bangina ni en do taw wonde ma na college des sages hande kadi woni desidude joni no milando on do do en continue de si alaji jonfo alaji abdul gadir na college on subibe hare kombo subi alaji abdul gadir question très simple milandi ke madung am badru landal ngal tawata badru da doa yaltude fewta futa fo lagine fop wowlana be ko tawata adaroito landoida dun do yeso alla kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun ar ra'iyatihi mokala e modon hino mari ngaina ko hino halfina ko tawata o landi to ite konko halfina don kon badru ida andi exegesis di burimme mi landi ke mado min kum paykum alaji abdul qadir jonfo kombo subibe subagol alaji abdul qadir jonfo ko tipude honnum be subira alaji abdul qadir jonfo subama kondun hadi tawata ko alaji abdul qadir jonfo woni yewtude ande
Alhaji Abdul Gadir Jomfo Subama. Kondo woni program di Alhaji Abdul Gadir Jomfo din fi fuuta. Alhaji Abdul Gadir Jomfo Subama. Ko hondum Alhaji Abdul Gadir Jomfo maaki e laamu ngum fi koko wona waɗede e fuutankeɓe ɓen. Ɗiɗo joyi mi faala an Badru ya yaltu jaboɗa na min dei jabo ɗum ɗo fuutankeɓen laaɓana men sengo ɗon. Are non joni e lanɗe joyi e Alhaji Sherif landiɗen. Kamɓe ɓe sikkuno ndu suudu ɓay ɓe inaali ndu udditataake ko ɓe inni koyo nattire yeeso. Ko honno tawiri ɓe yewtidino e Badru ɓe inni onon ɗon humpiti ko ko yiwɗon ɗo nduɓa takuru wonde maɓɓe fa lawdirde ndu suudu. Alhaji Badru inni anda, Alhaji Suwari wi anda, Alhaji Kolon wi anda, ɓe pita ɓen ɗon tigi wi anda. Ko honno tawiri yehi haa ɗay non ndu suudu ɗo hande kadi ndu udditete malgré tout. Go'o Badru immotaako labe immo ara haa pita addora kañum kadi Alhaji Abdul Gadir malgré angal cellal maɓɓe ngal ɓe tumba e otowal ɓe adda haa ɓe hewti ɗo. Tawa hara fuuta tawa ka hara yaw ko homɓe deesidi ɗum ɗo e waɗo. Ɗiɗi tammel muɗum joni on forsi o situation ɗo on inni ɗo udditude. Si tawi ko onon deesidi ndu suudu wona ndu udditeede ɗo. Ko suudu pita, ko suudu bommoli, kako suudu fuuta fo. Si tawi ko suudu fuuta fo, ko honɓe woni ɓen awa fuutankeɓe ɓe yewtiɗi ɗon fiyo ndu suudu uddite. Ko ɗum ɗo Alhaji Sherif landi. Nayi Alhaji Sherif wi menen men sikki ko suudu wona e udditede. Kono men tañinike ko men yiɗo kon fo e doole hollade ɗo fo hande kadi na suudu ɗum uddita ɗo. Ko goɗɗum go kon ɗum woni ɗum ɗum ɗo ɓe landike enen ka hakkileji meɗen kon ɗum uddita par ce que kamɓe ɓe sikkuno ko ngeru. Joni noon ɓay ngu ngeru ɗo wonti suudu ndu suudu ɗo udditama ko tawayno ko doole wonano e fokkintinede ɗon. Joni ɓay on forsi on udditiɗo kon ɗum woni prochaine étape mon on. Si iwama ɗo ko honto kadi wona yahede par ce que koko forsuɗon ɗo kon fo wasi ko wonɗon e yaade udditoyon ɗon ko dañande udditete tun bimbi dañande ndiyan saaƴo janɗan fuuta ko saaƴi doɗan e kange e kaalisi bimbi dañande en hendo to laamu en hoɓay ko fa koko forsuɗon ɗo kon fo ko tawi kon ɗum wonno urgence on e ɗum ɗo fo. Mi yewta on ɗo non hande kadi ko tawata kon iɗon haani andugol on fop. No mi wiiri on non hande kadi suɓo ɗon wondema iɗon wakkili ngo cippira ɗo accitugol yi en fuuta hino yoosude fuuta hino yoolade yeeso meɗen ɗo ma ƴetten tambitoɗen ɗum ɗo cifoɗen ɗum ɗo wota gayno bonde ɓuri ni. Mi faalaka taw o debaɗo o naɓe wondema ko hakkunde coordination on Alhaji Alseni e miñam maɓɓe Alhaji Sherif ka collège des sages. Mi wowlino ɗum ndeñande. Kono mi faalay en andu Alhaji Sherif ɓeɓe nanɗon ɗo hito muɗum. Espoir meɗen on fop hande no haani reposade e ɓeɗo c'est à dire tama u meɗen goddol meɗen ngol fopi no haani ka sembinen ɓeɗo fiyonno. Nawi en sembinɓe dei fiyoɓe darto koto maɓɓe. Nawi en sembinɓe dei fiyoɓe darto laamu. Nawi en sembinɓe dei fiyoɓe waɗu bononda oe. Ko sembinten ko goonga mo ɓe iwtiri ɓawo muɗum on. Nunɗal ngal ɓe jogingal hoolaare nde tawata nden ko nden ɗon ɓe faala wota jikke bonu. Justement nden hoolaare nde tawata en heɓi mawɓe hoolaaɓe e nder fuuta. En nani ko ɓe yewti ɗo ko nami yewti. Wallahi alladhi kadi nafsi biyadi mi yewtidaali e maɓɓe. Alhaji Sherif wallahi min yewtidaali. Min yewtino non dallo tan min e maɓɓe. Konɗum no waɗuno mi yewtidi e maɓɓe. En fop en yiwno ɗo fewndo seenerde yaltino wadde tourné mum on. Fewndo ɓe wonno wadde au conseil de ministre tournant. Parce que live on timminal 2 heures de temps mi darowa ɗo mi arta.